Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade arde jabtade namdanoɗe. Heɓe hen mbi ganda ɗo ndewata ha jaha to YouTube to. YouTube kalɗo wawi wonde e portable ma, a ɓoƴƴat e dow muɗum, mi ɓoƴƴi hen waɗani uddito. Min joni ngel ɗo ko wayi darogel ni dow to bange ma ñaamo, sa ƴeewi ma ko wayi darogel ni, darogel ngel piya e dow maggel, ari ko woni ɗo ko dow to ko ɗon bindata, alluwal ma nan ɗon binda dental, nani dental minata ha gayna mbaɗa diine dental mbiya di poɗa di o ari de tan piya e dow muɗum namoto an directement wona yide anan ɗon joni noon photo ngoɗo woni ɗo sa fi hen tan nawma toon. Joni wonde an gonɗo heno hankkadi a yettima nokku o, sa ƴeewi bange ma nano gadiɗo dewɗe hen winda vidéo, piya vidéo ɗi gudditima hankkadi noon jaaha aɗa woro ɗi fof ko janggaɗi, ɗi fof ko janggaɗi non tan moftanima, ɗi fof ko jangga non tan moftanima an jeeyi. Goɗɗo jeeya sona an nattotono, nani ƴeewa ko jiɗɗa toon jangude ko, aɗa yaha ha less, ɗum fof ko jangga, ɗum fof a tawa ko ɗum an garɗo keso o, nani aɗa yiilo ha paya less wonande an garɗo puɗɗotoɗo jaaha less, aɗa ƴeewa ha jiiya ko jiɗɗa ko ɓamɗa ɗon. Wona jiide nani yaha ene yaha ɗi fof ko jangga a tawaka ɗum, ɗum fof nan toon ko jangga a tawaka ɗum, ɗum fof ko jangga no caggal ma. Ɗo haaɗi gara ɓamda less ga, aɗa yaara noon par alluwal aɗa ngabba aɗa janggina haqqille ma an jeeyi, nde pinɗa fof gara ƴetta ko jiɗɗa jangude ko jangga mbawa. Ko ɗo mbimi yo ngar, on paami, ko ɗo mbimi yo ngar dental diine TV, ngara jiya ɗo winda abonné, piya abonné o hankkadi wona naati ɗo mayi hulde nde tataɓiji dow o winda tuuɗo, piya tan hankkadi a jeyama e golle he, kala ko lombumi hen yettoma. Ɗo woni moftirgel ngel, ɗum woni namnoɓe ko ɗo jinmi yo ngar hankkadi waɗidadani ko ha foftina en nde wonno nden janginte wedde, en jangini dental diine 1 ha timmi, gasi guddiɗen ngal dengal, ɓen kadi ñaagui kadi waɗa kadi heblo ɗimmo, ɓen gayni tataɓal uddita, ɓen kadi ñaagui mbaɗana heblo, tataɓal gasi, nayoɓal ari ñaagui wattana kadi heblo wongo, jeeyoɓal ari ñaagui wattana. Joni noon ɗum saabi haqqillam duƴƴi noon yo waɗe tan YouTube nanne toon hankkadi majjirta en, on paami ɗon. Ɗum no wadde an majjiraɗo yaaga, an garɗo keso o a meeɗa tawede ko adi ko yaaɗo, nani yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi, sa waya to noon ƴeew WhatsApp men o mbaɗa 00 221 117 906 14 81, mbaɗa Yaya mbaɗa Ly, mi holluma ɗo nawata ha jiiya. Ɗo kam sa faami toon a gasi jahajuma. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Wassalam.